weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe africa takkusan yoni to mbagna to windinga to hayme data to feralla ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno data to ñaabina ha to galle ceerno abou diaba so to beelel gawdi ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Amadou Tidiane Thiam jaagoɗɗo secrétaire général du gouvernement leydi Mauritanie o jaɓɓama jaɓɓungal molantegal Allah aljuma hanki o e nder likseba gorgol to leydi Sénégal police mo Mbour teeɓima pelle ɗiɗi dartolnoɓe wadde ko wiyete faux billet woni halisa mo moƴƴani to leydi Mali ma en kaale ɗaminiɗo waɗede hoorejo jaagoɗɗe e mbaadi transition leydi ɗi to Guinée Conakry Seydou Diallo o fuɗɗima ruma jaribu makko o fuɗɗiri ruma jaribu o noon ko nder Conakry lamorgo leydi ɗi to Burkina Faso landa wiyeteka MPS ɓe cuɓima Yacouba Issaga Zida gonnoɗo hoore jaagoɗɗe saaha laamu transition nde laamu oɗo biteɗo Blaise Compaoré nde follano e laamu ko on ɓe cuuɓi e oɗo saaha joni yomuna mbiri mabɓe sungoji hoorejoji tijjaɗi to leydi Nigéria wat boni ɓe mbaɗi jangu mumen e convoi gouverneur ko famdi kala fodde capanɗe tato neɗɗo wasi hen fittade muma to leydi Gabon Rose Christian hoorejo jaagoɗɗe leydi ndi aljuma hanki o waɗi lancement puɗɗogol golle lawol pattam leɓiwol biyetengol trans gabonaise ɗum noon ngol peccitowol e nder région ngaji jeegom e nder leydi he to RD Congo ko pelle ceɓɓetiɗe mbaɗi jangu men to Lubumbashi wuro ɗiɗaɓo to banggue mawnugol e nder leydi he ko famdi kala yimɓe hewɓe mbasi hen pittelu men kabaruji men joolam jaɓe so waktu o rokkima jaaha to leydi France kalene jangu wat boniji joguiɗo laaɓi ene yiyo yimɓe o barmini yimɓe ɗiɗo to dowlaji dentuɗi Amérique ko seeɗa hande o Donald Trump ɗamini ɓayyinde inde mo ɗamini kay suɓade yo lomto oɗon juge biyetenoɗo route driver jaltiɗo aduna bisimilla mon ketti hoto dirte joni jañoɗen ɓatake tintinde e ɓatake e rango ummorade e maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi laaɓaɗo ƴewgal bawɗo longal maître Adama Baldé ko jawranɗo yimɓe ronkuɓe hebde kayitaji mumen maître Adama Baldé ko jawranɗo rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ronkuɓe yo ndese e rewɓe kadi diwɓe ɓoyɓe e diwagu kala maître Adama Baldé ko jawranɗo kadi rewɓe ronkuɓe yo jooɗo e cuuɗi mumen maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde e oɗo saaha joni mo tawi nder Dakar to cité Dalal Jaam kala jiɗɗo hebde maître Adama Baldé mbatta ko 33 877 0034 walla mbaɗa 33 877 0035 so tawi ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 77 454 27 09 ma heɓa maître Adama Baldé ɓatake tintinde e ɓatake siftinde e rango ummorade e ceerno Djibisi ko ceernajo laaɓaɗo golle mum bawɗo lasrari notana jaɓanaɗo duwawa ceerno Djibisi safrita jogollotto ko to banggue leɗɗe e to banggue lasrari kala ceerno Djibisi ne jogui leɗɗe cafroje fodde 13 rafi comiɗi e ɓandu neɗɗo ceerno Djibisi ene jogui leɗɗe goɗɗe kadi so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe fodde 19 rafi comiɗi e nder ɓandu ma ene jalta ha laaɓa ko wayno rewɓe wonduɓe ellaji musɗi eɓe ellaji mumen ndewani lawol e ronkuɓe sowade e worɓe ustoraɓe goragu e worɓe kadi joguiɓe maniyu seeɗa eɓe maniyu men sellani kala ceerno Djibisi noon ceerno Djibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol ko wayno wonduɓe ciññol wonduɓe e jiilol wonduɓe e kala saaha kadi yanoɓe koye e yanoɓe barogal kala ceerno Djibisi noon ene andina denɗa
dendagal bandiraɓe wonde base makko principal tawate koto Dakar tawate koto Nouakchott tawate koto Nouakchott e nder legal bitegal nettet sa ari ha to jeere nettet ɗo ko ɗon tigui tawata base makko so tawi a noddi ɗiɗo numéro uji woni 48 62 54 07 kawrata koye ceerno Hamidou Ndongo so tawi kadi a noddi 32 62 04 99 kawrata ko yumminni kono wiya ceerno Alassane Sy ko ɓeɗo ɗiɗo goni e base makko gonɗo to nettet to Nouakchott kanko ceerno Djiby Sy noon numéro makko ko 47 22 80 84 mo tawi oɗo saaha joni e falde Sehil Babi kanko ceerno Djiby Sy noon o wona joɗiɗo e kala saaha ko jaaho kala nde nodduɗamo foof e oɗon numéro kadi woni numéro makko WhatsApp am ceerno Djiby Sy ko ndewiɗo no fewi no kaake ma poti foof no doole ma poti foof omo safruma noon saaha ni omo safra miskineɓe tawa jomum marani hay mbuɗo o safri ɗum leɗɗe e gande makko ha jomum yito hen hoore mum ceerno Djiby Sy ene bismo on onon kala to galle makko ɓatake tintinde e ɓatake erango ummorade e maître ummorade e docteur Djiby Sow ko safriyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa docteur Djiby Sow ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol kanko docteur Djiby Sow noon o rewete haw anda rafi gonduɗa o safruma tigui ha certa hen ha laaɓa ha jiira guitema ceerno Djiby Sy noon e docteur Djiby Sow ne andina dendagal kileɗe makko wonde e oɗo saaha joni omo udditi base makko to Dakar so tawi a ari ha to Dakar to legal bitegal Yarak Sara Juma ceerno Hadi Niass ma tawɗon étage garduɗo no fewi sa ari ha to deuxiéme étage ko ɗon tigui kanko docteur Djiby Sow le grand guérisseur ko ɗon tawete le grand guérisseur noon ene jogui base mum kadi to Djoum sa ari ha to Djoum tawa kadi koto radio Djoum radio Gatmare tawateɗo to Djoum to troisiéme étage ko ɗon tigui tawata cabinet ceerno tawata cabinet docteur Djiby Sow le grand guérisseur kanko le grand guérisseur docteur Djiby Sow base makko kadi tawe to Kidira e nder galle makko taw woɗɗani juma mawka ka Kidira woɗɗani kadi maire wuuro ngo kanko le grand guérisseur docteur Djiby Sow kala jiɗɗo ɗo ko laaɓi yo wat 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi ko yibɓe hebdemo to banggue WhatsApp ko numéro leydi Mali o jogui mbatta ko 70 85 72 47 docteur Djiby Sow le grand guérisseur ene wiya on yen mbaddu damɗo faade e makko kettude kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira nogas e jeegom lewru silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal Pulaar ko adi kabaruji men noon hono musidɗo men sehil men jaydi yanke meɗen biteɗo Amadou Dia Pullo mo kewɗon heɗade ɗo dande mum e kala saaha kanko Amadou Dia Pullo noon omo facca sunare makko faade dendagal hettiyankoɓe jayde men weltare e ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma onon kala kadi omo ñaagui en duwaw caggal kay jaltugol aduna yimɓe sukaɓe mabɓe ɗiɗo yaltuɓe aduna kamɓe ɗiɗo kala noon koɓe galle goto ɓe jiiya koto diwa koto wuuro witego mancagu kamɓe ɗiɗo kala koɓe mancagu naɓe ɓe ummino noon koto Bakel to ɓe ummino koɓe Bakel ɓe payto triyemme nde ɓe gari tigui ha to Carrefour ɗo to Carrefour ɗo ko ɗon tigui saret gonnoɗo yeeso mabɓe eɓe goni e dow moto mabɓe kamɓe ɗiɗo kala ɓe jiiɗi dublude saret o hawri camion ne ara ko camion rewi dow mabɓe kamɓe ɗiɗo kala ko ɗon ɓe mbasi pittali mabɓe kamɓe ɗiɗo wasɓe pittali ɓe noon hen goto ene wiyeteno Samba Seno goɗɗo on wiyeteno ko galo kodda kamɓe ɗiɗo kala ko ɗon ɓe jalti aduna dow inde ceerno Habou Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en neldi duwawuji men faade tirguemen naɓe faade e dendagal mancagunaɓe kala ɓe mbiya yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala ha joni kabaruji men e demgal Pulaar to leydi Mauritanie pudortoɗen ñande leydi Mauritanie noon
non mayo Nouadhibou mayo hango ngo Nouadhibou ngo wukkiti tigi alkamisa bennudo goski cukulila tokosela jarawele duubi jetati joli nongel non ronka yitede dedo balle kala ko nyade alkamisa non nyande hen tigi mayo ngo wukkiti goski maggel odo sa kalon tiska tigi ndera wuro Nouadhibou nguleki cattuki ina tawe hen no fewi dum wadi mawbe e sukabe kala kewi yade koto mayo hango to ko ton kewi buftoyade ha joni ko leydi Mauritanie kedren police chargé de crime économique et financière woni tigi rewintobe pele tumabe kay wujjide e burjinde koppereje ngaluji leydi ndi be kolliri tigi wonde e odo saha joni be nuldi mission ngaji dina mission ngaji non ko ndara leydi hen be nuldi mission ngaji non to Nouadhibou ha to Zoira to Benishab e wondude to Rosso kala dina mission ngaji non ko yonja kay belel mbawa holkisiyade wadde perquisitionné dendangal jeeyiji gilay galleji ha e société ji ha e fermiji Mohamed Wula Abdul Aziz gonnodo hoorejo leydi ndi e do balde kala non nuldabe to Rosso be nana juri tigi wadde perquisitionné ji mumen dendangal société ji e fermuji tawatedi tona to Rosso so tawi ko mission nuldado to Nouadhibou non odo sa kala be gon koy losmoji kadi ko faate société ji faate awo e der odo société kadi bitedo IPR taw kadi ko société neddo battido Mohamed Wula Abdul Aziz ko kanyuma ardi ona société ha joni koy on fannu kedoren halfinabe riwindade pele Mohamed Wula Abdul Aziz gonnodo hoorejo leydi di tumaado kay dirtinde koppereje kewde no fewi o do sa kalam caggal kayne be mbadi gelem de pay juude mabbe e dendangal kontuji bancaire makko e dendangal ngaluji makko tawte nder leydi Mauritanie e o do sa joni kambe non hakkillaji mabbe heedi kay ko caggal leydi ko wayno Maroc ko wayno Émirats Arabes Unis e ko wayto leydi France mi jade be kay e o do sa joni Mohamed Wula Abdul Aziz ya to kay ala ngaluji di o dirtiri taw ko tono o moftoy dum e o do sa joni koy ona fannube jidi gile galleji makko ha e société ji ha e compte banque di o wadi caggal leydi sabu kayne teskam kanko Mohamed Wula Abdul Aziz jom suudu makko e bi ko bitede badar e kala sa kewi yaade caggal leydi ene tuma tigi ya taw ya be jaatano kay wade ton investir woni soorde ton galleji walla moftude ton walla jogade ton action ngaji e o do sa joni koya ona fannu be ngoni jawde kay so tawi be ngala ton compte banque ruji koya ona fannu enquête aji di ngoni enquête aji di non be kolleri kadi e odo saha joni compte uji kewdi taw ko Mohamed Wula Abdul Aziz gonnodo hoorejo leydi ndi compte uji banque ruji makko kewde e compte uji e siko beted Sambu e bamum Sambu en compte uji kala e odo saha joni koko mbada bloqué kon non kadi compte banque ruji fodde kay be do kala mennobe sakkitibe wonde hoorebe jagorde e laamu Mohamed Wula Abdul Aziz wondude compte banque ruji capande tati e naya ministre e odo saha kalta ko wonnobe e laamu Abdul Aziz de do kala e odo saha dina compte ji koko pawa juude ne mbada gelé ne bloka ha tiidi non kadi e odo saha joni laamu ngu hakkillaji mum kala ti heedi kay e odo saha joni justice hakkillaji mum heedi ko Mohamed Wula Abdul Aziz e famille mum ene poti jogade ngalu kewguno fewi to e to Dubai ko odo fanno be jidi tigi wadde hen losmoji mabbe ha joni ko on fanno keddoden gilem gi ha joni ko odo fanno sita arabophone betedo alakbar be kolleri tigi kabaru wonde kay parquet général mo wilaya Nouakchott Ouest yaltini kayide hadde Mohamed Wula Abdul Aziz yaltude e wilaya Nouakchott Ouest woni Nouakchott bangi hirnange Nouakchott bangi hirnange non ko leede tati woni Tafrak Zeyna faytu muqaddamo Liksar e muqaddamo Sebkha ko de do ngoni wilaya Nouakchott bangi Ouest ko be kadado non so holiri wonde ko kadado yaltude di don nokkuji tati jaynde witende aklam kanyame hoore mum holiri wonde kay poste gendarmerie tawatedo to PK 35 to Benishab e odo sa kala auto ummido to Benishab denda auto be bindata matricule mudum be binda kadi inde dendangal jolbe autoji di kala ummide to wuro witengo Benishab ha joni kabruji men e demgal pulaar to leydi Mauritanie kadolen no birude ngartidi kabruji men jaato Rug Seyba Gorgol Amadou Tijani Thiam comme ministre secrétaire général du gouvernement ko kanko kadi wonnon hoorejo zone France mo Nouadhibou aljuma hanki onon jabbama jabbungal molantengal Allah e jara Likseba Gorgol to wuro makko to mbotu makko dasa to horsina to o jabbama ton kattuki jabbugal non kanko Tijani Thiam de o yetti non holiri melam makko no fewi e tawde yimbe hewbe kay mawbe rewbe e sukabe wadbe kala en jalti ha to Carrefour Likseba faade mon gel jabbade mon dewe makko non be ko kellen be ko jimi be kadi ko sabaraji e buubaje kelangaji kala ne guttam ha e ndara
galle makko kanko Ahmad Tidiane o yetti o salmini yimbe ko don tigi o nyaagi yimbe be tan pattamo sedam o yaha kay jabbi to yaade nando makko sehil makko hono jagodo kalfinado ko faate jeunesse sport bite taleba wul sidi Ahmed kanko Ahmad Tidiane Thiam non holliri hen belam makko no fewi e ngallona jabbungal ha joni ko leydi Mauritanie kedden jagodo kalfinado ko faate cellal adem e gollidibe mum be kolliri alkamisa aljuma hanki o bilan ko faati e coronavirus to yarata nder leydi he be kolliri don nyalawma hanki o caggal kayde temedi do yimbe dido tumanobe ko wondube rafi corona de kolkisam hen dewe kolkisa non holaram tigi hen no gase nayo tawama ko fidabe no gase nayo hen goto ko toroso goto ko ka haydi goto ko no adibu zoerar ko yimbe nayo liksa ko yimbe dido sab xawne do goto darma yim ko yimbe dido tayarat ko neddo goto alvar ko yimbe jeegom elmina ko yimbe dido legal riyat ko yimbe tatom sappo e jeetato e nder be cellano kepti cellal men rafi rev coronavirus on tuggi honati leydi Mauritanie faade odo saha joni be jaara ujunnaaji jeedide temene capande joyi yimbe jeedi do fidabe e nder be non hen ujunnaaji jeedidi e capande jeedidi kepti cellal men hano hanirti ni temedere capande jeegom e go neddo hawri hen la jalla ha joni kabaruji men demgal pulaara kabaruji tan umima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paadena to Mbour nyande jamma no gase joyine weta no gase jeegom woni jamma beddo police be commissariat urbain mo Mbour be pawi juude mabbe non e pelle didde taw ko pelle wal bonibe dartorinobe non wadde ko wi fewnude khalisa mo mojjani woni ko wite fobieji ko groupeaji diddi non groupe gadano ko yimbe tato hen goto ko Europe naajo dido heddibe ko Sénégal nabbe non tawabe no jogi kene bura temedere biye tawa biyeji hen biye kala ko $100 din biyeji kala non ko fobie woni khalisa mo mojjani groupe didabo non ko Guinée groupe didabo non ko Guinée nabe dido kanyumena tebabe tebira non ko fobieji e be jogi kambene e be jogi biyeji fobieji kewdini feyi taw biye hen fof ko 10000 won ujunnaji didi France CFA khalis mo be jogi o fobie ene qime ha million ngaji jeedidi taw ko France CFA e odo saha joni non kambe kala be tebama be tawe juude daddibe ha joni koy on fanno kedden police commissariat mo police mo Parcelles Assainies be pawi juude mabbe e Nigeria nabe tata dartornobe kay ko fati e trafic de drogue e mo hinde cocaïne kambe tata kala non be bendinama to kaso yamirore parquet e petona nyaawore mabbe ha joni kabaruji men demgal pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr e golledi mum ko jagodo kalfinado ko fate cellal ade be koliri tigi wonde nyalawma nder waktuji noga sena yibe nudi ko ujunere temedere capande nayi e go neddo kanyumena kolkisa tumanobe ko fidabe coronavirus e ndera holkiso henon hen capantawama e jati ko fidabe bena capantawabe ko fidabe hen jena ko ka contact civil hen tata ko ka importé woni itube ciagal leydi sappo jeetaro heddibe ka communautaire on tigi jettube rafio e bedda tawa ganda to jetti rafio be koleri non e nder be cellano hen temedere sappo jeetaro kepti cellal men hano hanisni kono kadi sappo jeetaro e nder mabbe ene tampino feyi ma ballite to bangi fofa ngodi do kawre la jalla leydi Sénégal tugi ko coronavirus nati ton faade o sa jode be jaare sappo ne ujunere temedde jeetaro camande jeegomo e yimbe jeenayo winditibe doggol hen sappo jidi ujunere no gas jeetaro kepti cellal men hano hanisni pati galleji men hen temedde e yimbe jeegomo kawre la jalla e o sa joni ujunnaaji didi e temedde joyi camantaro e nayo nana keddi e juude safrobe ha joni ko leydi Sénégal la kedlen jeen ha to fande bosoya Abdoulaye Karema Sall ko jagodo leydi Sénégal kalfinado ko faate tarini odo saha kala ko ruma lorgo ledde o woni e ndara leydi he nyalawma hankio don o taskama tigi nder fande bosoya o nyalli ko to horko jere non ko wuro makko to jiato mbotu makko dasa o jabbama ton jabbungal paydingal no fewi o weltima hen no fewi ko adi ko mo yettoto non taw o yi fayino to Agnam o yi ha to Cilon aseta o motti jaato semme fof non koy mbadi lorgo ledde woni tigi ko wite reboisement kanko non hollide tigi nyalawma hanko fodde junnaaji jeegom lekki ko fudi lorede ko li don fandare makko non e yidde horejo leydi ndi ko dendangal région ngaji leydi ndi kala yobe lor ledde ha hewan sabu kay ledde ene usta nguleki ledde kadi ne nodda tobo ledde ene falo kineli ledde kine heewi nafoore dum non tinuden mone men fof yo tinno yo awa lekki ko non alhaji bab malwi ha joni kabruji men e demgal Aziz Ndiaye ko jom ngalu ko gonnodo promoteur lambaji o holliri weltare makko mawno no fewi e ballal Serigne Muntaga Khalifa Muntaga Mbacké Khalifa général mo Mouride ko wadi kay faade e Khalifa général mo Tijani e faate golle juma mahgul juma mawkam kativa wonam Khalifa général mo Mouride addino ballal mum ta ko temedere million francs CFA ko faate jokkirgol juma mawka mo tiwa won kanko Aziz Ndiaye
Ndiaye non o waɗi hen haalande mawde no feewi o holliri tigi wonde ngal ɗo ballal kangal fof e tekkude ko geste gonɗo nder he woni tigi fayida maggal e ko ngal hollirta e ko ngal jangguinte ko ɓuuri hewde o holliri tigi wonde ɗum ɗon e tengtina tan wonde kamɓe ardiɓe diineji ardiɓe tigi ko witele chefferie religieuse ndera leydi hen kamɓe kala eɓe jokkodiral moƴƴal no feewi kadi hurma e teddugal mawgal nana hakkude mabɓe o holliri noon ɗum ɗo noon ene hollira dendagal almuɓe ɓe kala ko ni tigi poti jokkodirde ko muridnaɓe tijaniyankoɓe e heddiɓe kala ne poti yiɗodirde nangodira no ardiɓe ɓe mbaadi e nder no hakkude mumen ni o holliri kadi hen beela makko no feewi o waɗi erago kanko Aziz Ndiaye faade dendagal almuɓe to mbawi wonde kala dendagal julɓe kala confrérie mo neɗɗo wawi wonde yo tinnode nandata junggo e jiifam adda ballal mum ko fate jokkidgol magol oɗon juma saabu kay so juma ka gasi ko fayida mawɗo ko ɓuural manggal wonande diine islam kala ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen ene ɗamina tan walla yimɓe hewɓe ne kollire oɗo saaha joni ɗamina kayma waɗe hoore jagorɗe leydi Mali e mbadi transition ko biteɗo Oumar Tatamali ko cadre boña biteɗo BCA o ko neɗɗo kadi koolaɗo nuɗuɗo no feewi kadi ko neɗɗo rigoureux woni tigui mo hewani fijirde gollal mum o meɗino wonde jagorgal e nder gouvernement Ibrahima Boubacar Keïta o démissionnino noon ko kanko yaltuno démissionni tawa kadi ko hollude wonde nunɗal ala tigui e gardigu Ibrahima Boubacar Keïta no leydi ndi lamirani haydara fewani woni ko wiyete mauvaise gouvernance ko ɗum tigui saabi noon ha waɗi démissionné e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe hakkillaji men ne keeɗi ko kanko kaydi ɗamini waɗede hoto jagorɗe e mbadi transition leydi ndi ɓe kalan ɗon tan ɓe kolliri kadi wonde hono Malick Diaw noon kañum woni numéro 2 e CNSP wannoɓe darguinnoɓe laamu Ibrahima Boubacar Keïta yimɓe hewɓe kolliri ko kanko ɗamini waɗede jagorɗo kalfinaɗo ko fate sécurité ko wonnon oɗo colonel Wagué taw kañum woni joguiɗo konngol porte parole CNSP ene ɗamina on ma waɗe jagorɗo kalfinaɗo ko fate défense ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar e nder leydi Mali ma jaaha to commune Marakunko yimɓe commune Marakunko noon taweteɓe e nder mabɓe hen sappo ko conseiller ji e nder sappo e jeeɗiɗi conseiller municipaux ji woni commune uji maire uji ɗi mbaɗi tigui moɓodiral men sitting men maɗanteɗo Allah yidde hollirde metti mumen ko fati e maire mabɓe noon moɓe tuumi kay dirkude e dirtinde fodde temettati million francs CFA ɓe mbaɗi moɓodiral ngol noon ko yeeso teddungal ene tawtora kadi hono invité mabɓe biteɗo Clément Dembélé noon ko on woni président plateforme de lutte contre la corruption woni tigui fedde halfinaɓe ko fate haɓade mbuñaari e burjinoɓe koppereji leydi ndi on noon tawtorama meeting mabɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni police ɓe commissariat mo 15e arrondissement tawi ko brigade de recherche ɓe pawi juuɗe mabɓe noon ñande 15 lewru septembre gonɗen ɗum mbaɗino opération ngaji ɓe tabli miijo e nder atelier goto taw atelier noon dartono ko fewnude pettelaji e kuure taw ko kuure pettelaji artisanal to legal bitegal baka jikoroni ɓe teɓe men toon noon fodde yimɓe sappo kamɓe sabbo kala e oɗo saaha joni ɓe ɓendinama to kaso mawɗo e mbadi mandat de dépôt e yamirore tribunal commune 5 mo Bamako ɓe paadi ñawore mabɓe ha joni kolli kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗen Seydou Dalan Diallo ko mawɗo landa lunda wiyete ko l'IFDG o fuɗɗima ruma jarriba makko noon yidde ardade leydi ndi e sumgoji tijjani ñande 17 lewru octobre dartono ɗo ɗum to le kanko Seydou Dalan Diallo noon ko ngolɗo watti lawol tataɓiwol komo ɗaftodiriya e Alpha Condé gonɗo hoorejo leydi ndi ƴamtoyowo 3e mandat o fuɗɗiri ruma jarriba makko noon ko nder Conakry lamorgo leydi ndi so tawi noon ko landa Alpha Condé ɓen noon e oɗo saaha joni tawi e nder région ngaji tawteɗe nder leydi hen ɓen toon ƴama yimɓe ko ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Guinée Conakry koto Burkina Faso paɗen landa MPS ɓe cuɓima Yacouba Isaka Zida gonnoɗo premier ministre e saaha transition nde saaha kayde landa nde saaha kayde laamu oɗo bileɗo Blaise Compaoré wonede forntollono e laamu e oɗo saaha joni landa ka suuɓimo landa MSP woni mouvement patriotique pour le salut ko kanko ɓe cuuɓi kanko Yacouba Isaka Zida kanko suuɓa e oɗo saaha joni ɓe jiiɗi tigui on mbiri mabɓe sungoji hoorejo leydi tijjaɗi e hitande hikka nde kanko Isaka
gisiɗa noon gila 2016 ko moltiɗo to Canada e o yihino haw wiyoma Atlanta ka ɓaƴinino gartugol makko kono e oɗo saaha joni justice tribunal militaire mo leydi Burkina Faso koko waɗi e makko mandat d'arrêt ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar so leydi mima to leydi Burkina koto leydi Nigéria paɗen wat boniɓe ɓe hinde Boko Haram ɓe mbaɗi jangu mabɓe hanki e convoi gouverneur ko famdi kala fodde 50 neɗɗo wasi hen fittare mum koto leydi Gabon paɗen aljuma hanki o Rose Christian Rose Christian o suka raponda ko hoore jagorde leydi Gabon o waɗi lancement puɗɗugol golle lawol partamilimiwol kewgol gatam no fewi wonande faggudu leydi ndi ngol lawol noon ummoto koto hirnangue leydi ndi ngol fayata banggue rewo leydi ndi lawol ngol noon ene lawol ngo ɓeyniri ngol ko trans gabonaise noon ko lawol kewgol gatam no fewi mangol jokkodira so ngol gasi mangol wawa jokkodirde kay leydi Gabon e yoga e leyɗele takkiɗe leydi Gabon ko wayno Cameroun ko wayno Guinée Équatoriale ko wayno Congo Brazzaville lawol ngol noon ma feccide nder région ngaji jeegom leydi Gabon ko région ngaji jeenayyi hen région ngaji jeegom ma lawol ngol feccide e nder maggol juutedi maggol noon ko temedde jeetati kilométre o holliri noon golle maggol gasata ko en 2023 hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati ko nden tigui lawol ngol gasata taw kadi nden ene hawra e fende mandat batto duuɓi jeeɗiɗi deuxiéme mandat Ali Bongo hoorejo leydi ndi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Kambo koto RD Congo paɗe woni République démocratique du Congo ñen ha to wuuro witego Lubumbashi noon ko wuuro ɗiɗo to banggue mawnugol ngol wuuro noon ko pelde seɓɓitiɓe ɓe hinde Bakata Katanga kañumen mbaɗi jangu mumen e nder Lubumbashi e hollirama noon bilamo keɓɗen e oɗo saaha joni militiri tati mbasi hen pittirali men 16 wat bonijo wasi hen fittani mum hewɓe kadi teɓama e oɗo saaha joni tawi juuɗe dadiɓe ONG biteɗo ONG Justicia ɓe kolliri tigui kamɓe bila mabɓe kolliri ko militaire uji 4 mbasi hen pittali men militaire uji 5 barmi hen wat boniɓe hewɓe ɓe kalano foti kañumen woni ko barmina hen ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen jeehi to leydi France noon jango wat boniji goto waɗi ɗum hanki e nder Paris lamorgo leydi ndi tawa kadi woɗɗani nokku to wonno bureau ji Charlie Hebdo noon ko ɗon tigui ɓe mbaɗi Charlie Hebdo woni jande wan noon caricature ko fati hen nulaɗo men mo jam e kisal woni jango wat bonijo noon o jogui ko labɓe omo fiya yimɓe ɗiɗo barmi hen fodde yimɓe jeeɗiɗo kadi teɓama hen e nder teɓaɓe hen noon hen goto taw kadi ko suspect principal tumaɗo kañum waɗi jango ngu ene tawe e nder ɓen jeeɗiɗo naggaɓe saabi jango ngu noon ko caggal kayne Charlie Hebdo e oɗo saaha kadi ɓaƴini caricature o ñandi woni deseŋaji ñangdiniraɗo men mo sallllahu alayhi wa sallam woni ko ɗum saabi noon ha wat boni ɓe mbaɗi nguɗon jangu ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to dowlaji tentuɗi e Amérique aljuma hanki o wonno dernier hommage officiel mo dowlaji tentuɗi Amérique waɗani oɗo taw ko juge cour suprême biyetenoɗo Ruth Bader Ginsburg noon ko jaltuɗo aduna o waɗnama hommage makko patamli mijo ñalawma hanki o aseda hande o noon Donald Trump ene ɗaminima ko hande aseda hande o Donald Trump ɗamini ɓayinde inde mo yiɗi kay yo lomto on biyetenoɗo Ruth Bader jaltuɗo aduna musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.